Sikki alaa, on calminaama, on njettaama, on mbiyaama kisal e neema Allah yo won e men. E denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol, to ngoni no ngoniri e ko ngoni e dow mum. Onon fof mi salminii on, mi yetti on, mboɗo ñaaganoo en Allah jam. E jam duumiiɗo feewde e denndaangal ɓesngu leñol ngol eno diidorinoo gila funnaange e hirnaange. Ko mbasiyɗen banndiraaɓe tan, ko tinnoɗen mballondiren. So tawii neɗɗo dañii huunde e nder leñol meɗen, poɗɗen ko wallude ɗum, ngoppen ko wiyetee ko wonde ñiŋde ɗum e etaade wittude wonde geɗe muɗum cuuɗiiɗe, e haa ko ene fawa ɗum ko ngannduɗaa wonde ko wondaani walla ko nganndanɗaa hoore ma wonde ene rufa e mum ndiyam ɗam ngannduɗaa wonde ɗam laaɓaani. Feccere ko feccere Allah, neema ko neema Allah, ngeɗu ko ngeɗu Allah. Ko Allah jeyi neema mum, mo wela o waɗanta. Kanko jeyi feccere makko, nde o wela nde o feccata. Ko kanko waɗata ko wela, kanko waɗirta no welira, kanko waɗata nde o wela. Allah naamnetaake wonde holko addama waɗande kaari walla holko addama tottude kaari. Ko addani men haalde kaa ɗo haala ko en njii e ɗiɗo dumunnaaji, yoga e yimɓe jeyaaɓe e leñol ngol haa eɓe njeyaaka e leñol ngol kala, ene ngeto rufde ndiyam bonɗam e Demmba Hammadi Saada. Walla ene ngeto wiyde wonde ene mbitta jawdi makko, holno dañiri ngal ɗo ɓural ummaade e junngo Allah feewde e makko? Holno dañiri ngal ɗo geɗal ummaade e Allah feewde e makko? Holno dañiri oɗo neema ummaade e Allah feewde e makko? Banndam, neɗɗo no yiɗde haɗirta neɗɗo jooɗaade, no neɗɗo yiɗirta haa gilli, haɗa kadi kala ɗum jooɗaade, haɗa ɗum ñaamde, haɗa ɗum yarde, haɗa ɗum ɗaanaade, haɗa ɗum fewnitaade e nder nguurndam muɗum. So wonaa wonde dañi ko yiɗi ko, ndeke ngañgu walla haasidaagal ene jeyaa e ko watta ɗon kadi innama aadee, haa eto waasde waawde suuɗde ɗum e nder aduna. Martaba ko Allah jeyi, ko Allah feccata noon. Kanko woni baɗoowo ko wela, waɗira no welira, waɗa nde wela, waɗana mo wela. So itti ko wela ko, o ndaari mo wela o, o waɗi nde o wela nde, o waɗani on mo wela, o waɗani ɗum nde o wela nde. So tawi juumre dañaani ma, aan innama aadee aɗa foti wonde weltaade e weltanaade Allah. Teeŋti noon e biyaaɗo o wonde aan ka ɓaleejo, kanko ko ɓaleejo. Kadi e fawaade wonde onon ndenndi leydi walla onon ndenndi jamaanu. No waawi waade fof, so yiɗi o wona Muritaninaajo, o wona Malinaajo, walla Burkinanaajo, walla Côte d'Ivoirenaajo, walla Ginenaajo, walla Gambinaajo, ko waawi wonde fof, tawde ko ɓaleejo, aɗa fotnoo weltanaade Allah e ɗum ɗoon. Ko wonaa ɗum ko, tawde kadi ko pullo, aan ka pullo, aɗa fotnoo weltanaade Allah e ɗum ɗoon. Ko wonaa ɗum ko, gaynaako daña geɗal e junngo Allah e hono ɗee ɗoo geɗe, wonaa wata ndaarto jawdi to. Hay gooto fotaani ndaardude mo to bannge jawdi to. Hay gooto fotaani ndaardude mo to bannge ɗannungal makko to. Hay gooto fotaani ndaardude mo to bannge mbaadi makko to. Hay gooto fotaani ndaardude mo to bannge jibinannde makko to. Kono ndaardu mo to bannge martaba mo Allah yiɗi mo. Ndaardaa mo e neema mo Allah waɗani mo o. Demmba ko jogii ko, e ko renndo ngo jogii ko, ɓuri ko jogii ko. Ko renndo ngo anndaa ko, Demmba anndaa ko. Ɗum Demmba ko subaka gooto e dumuniyel daɓɓel. Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo, tedduɗo, towniri mo no towniri mo ni. Hokkiri mo no hokkiri mo ni. Feññiniri mo no feññiniri mo ni. Ko Allah noon anndi hono wayi, hono woori. Kono ko waawnoo waɗde fof, tawde renndo fof ummiima, diiri rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, woɗɗuɓe haa e ɓadiiɓe, jeyaaɓe e leñol fulɓe haa eɓe njeyaaka e leñol fulɓe, nanooɓe ɗemngal mbimiyankooɓe, mbimiyankeewal haa eɓe nanata ɗemngal ngal, kamɓe fof ɓe ngummiima, ɓe ndariima, eɓe naamnoo holko Demmba waɗi, eɓe naamnoo holi oɗo Demmba. Ko martaba ummaade e junngo Allah. Eɗen nganndi ɗum ɗo ko junngo Allah. Annduɓe moƴƴuɓe, laaɓɓe deedi, ɓe ndiwtaani ballal, cuuɗaani oɗo neema. Laamɓe leyɗeele moƴƴuɓe, ɓe ndiwtaani ballal, cuuɗaani oɗo neema. Miskineeɓe Allayankooɓe, ɓe cuuɗaani oɗo neema. Ɗum ɗo ko neema tan. Wonaa neɗɗo ene haalira Demmba hannde ngam ɗaminaade e Demmba huunde. Kala jaaɗo toon ko nawanɗo Demmba huunde. Ay, ko ɗum ɗo nganndataa ni ko ballal Allah. Kala jaaɗo nawanta mo ko huunde. Wonaa ganndal makko, wonaa laamu makko, wonaa ngalu makko. Kono ko Joomiraaɗo ɓamti mo e oɗo dumunna. Ndeen noon, eɗen nganndi leñol ngol jibiniraama ko ɓuri hono Demmba en duuɓi e kitaale. Aduna yahata kono waylondira, aduna yahata kono ñalɗi ɗi moɗondirat. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ngaree mballondiren. Ngannden neɗɗo kala ko o jaasi, kanko ɓuri lonngere makko. Kala keɓɗo neema, ndennden enen fof, njetten Allah, njettinen mo Allah e neema mo Allah totti mo o. Ɗum noon, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe, mbimiyankooɓe e wimiyankooɓe e nanooɓe mbimi welto, ngannden koye ngonɗen koye aduna cakkitto. Ngannduɗen koye aduna cakkitto, ndeenoɗen, ndeentondiren, ndeentondiren hakkunde meɗen. Ngannden ko goonga, neɗɗo o dañata ni, ko goonga ni, neɗɗo dañata huunde haa waasa wiyeede walla haa waasa añeede heen. Non, waawaa wonde. Alaa sago wonde kala no martaba ma yaltiri, ma dañ heen añɓe haɓotooɓe ma. Kono noon, wonɓe potaani haɓaade ma. Ɓuri haamnaade fof ko ɓe potaani haɓaade ma, ɓe kaɓa ma. Ɓuri hulɓinaade fof ko ɓe potaani wiide ma, ɓe mbii ma. Ɓuri mettude fof ko ɓe potaani wonde yaadude e añɓe leñol ma, ɓe njaada e ma. En njii hannde bonɓe nana ngummi banngeeji ɗi pop. Eɓe tuuma fulɓe wonde ko waɗ boniyankooɓe. Wonɗo ƴiiƴam pulaagu hannde dagna e nder winndere nde. Wonɗo dagna, wona leyɗeele en dagni ƴiiƴam fulɓe, kala ɗo ɓe njiya wonde yo ɓe mbare. Ɗum ɗo fof en ngannda holko woni caggal mum, holko woni sababu mum. Wadde enen, holno kaɓirten e koye men? Eɗen kaɓa e koye men haa habdi men ɓe daña wonde no ɓe kaɓiri en, walla no ɓe kaɓɓiri en. Bonɓe coomima e men ko ɓooyi, ko yaawi. Gila law bonɓe coomi e men, naati e galleeji men, naati e gure men, naati e renndo men, ndesi sukaaɓe men rewɓe, nganndi sirluuji men, ɓe nduttiti e oɗo sahaa wonde jooni eɓe coppi cabbi, ɓe ngoni e warde men. Enen, sen koɗi maɓɓe, en teddinan ɓe, so ɓe koɗima en, en teddinan ɓe. Ngettinen ɓe geɗal haa yetto e nokku, nannen ɓe e nder nokkuuji meɗen fof, ngudditen haa cuuɗi men, ngudditanen ɓe damule, mbiyen ɓe naate. Kala teddungal mbaɗanen ɓe, teddungal fof en teddini. Kono ko kamɓe ngonti ko wiyetee ko wonde ñaw bonɗo, cooriiɗo e gure men, en timpo ɓesnguuji meɗen kure. Taw en mbattaani hakkillaaji. Ko ɗum waɗi noon en potaani hokkondirde e añɓe meɗen juuɗe, mbele wonde yo mbar ɓesnguuji meɗen. Eɗen nganndi, banndiraaɓe tedduɓe, sinno tawino ko hanki wonno, hanki ñiɓɓo o nde ñiɓɓinnoo nde, hanki nde muusunoo nde, hanki nde sattunoo nde, hanki nde tiinnoo nde, leñol men ngol laaɓinooma duuɓi e kitaale. Añɓe njalaani en, gaño jiimaani en, hay gooto. Kono noon aduna waɗi ko koyɗe, ene ɓosa, woni koye ɓosde. Ko woni koye yahde, o wonaa dartotooɗo. Wonaa raɓɓiɗinde hakkillaaji sukaaɓe ɓe e wiide wata ndesondiren e woɓɓe. Alaa, wonaa noon. Wonaa wiide wata njehen e woɓɓe, wata woɓɓe njaha e men, wonaa noon. Kono ene gasa ɗo Joomiraaɗo, poɗɗen wonde ko reentaade. Yahde hatta reentaade noon. Ɓuri bonde aduna fof ko takki yeli maayi ɗali. Woni ndema ha, won ko woni takki yeli maayi ɗali. Ndema ha ngayna, ƴetta gawri ma, nanna e fawru ma, coka, mbiya wonde dalo mi yeloyo ha demminaare. Njaha maaya, ɗala toon wonde gawri ndi ene fawru. Enen, holko mbasɗen? En mbasani jawdi, en mbasani gandal, en mbasani laamu, en mbasani jibinande, en mbasani hay hunde. Kala ko nodda taweɗen. Kala ko waɗa so tawi en tawaka wonde teddata, yooɗata, fewata. Wadde hol sababu eɗen njawo koye men? Hol sababu eɗen kaɓa e koye men ha habde e meɗen wonde ene kaɓɓira men hono dani? Enen bonna nguruji, enen bonna tebbuli men, enen bonna nguruji men. Enen ƴetta ndiyameje bonɗe, enen ndufa e dow koye meɗen, bandiraɓe tedduɓe. Foti ndenten e dow gonga. Ndiwen ɓe añɓe, aniɓe, nodduɓe ene boowal wolde. Hay goto men fotani heddade caggal. Nanngondiren no mahanteeri, mbayno ñaka ɓere, bandiraɓe tedduɓe. Ganden ko enen ngoni koye men. Sen ndendani, sen ndentani, sen daranaki koye men, sen gummanaki koye men ko jeyɗen. Bandiraɓe tedduɓe, ganden koye wonde jeyi men tettama. Gurdam meɗen fof yakkima. Mawɓe meɗen leliɓe e less leydi. Hande, so ɓe nani kaɗo haala hande, bandiraɓe tedduɓe, kuti e maɓɓe e meɗen wodat. Ɗum noon tinnoɗen, bandiraɓe tedduɓe. Wota ñiŋodiren, wota ndumtodiren, wota kaɓen, wota bonnen koye men, wota bonnodiren e koye meɗen. Yo Allah waɗa men sutura, yo Allah ñifa men iblisuji dogoji hakkunde julɓe e julɓe, o ñifana men iblisuji dogoji hakkunde julɓe ɓe gona julɓe. Allah jarama, on jettama. Ko musidɗo mon Ba Jibba. Yo kisal e nema Allah yewone men. Allahumma amin. On jarama bannami. Ko muusi en fof jaral ɗon, jaafoɗon. Aduna ko ni tan, ko hakkunde pirguitte e derguitte. Kono noon hattani ɗo etade dartade. Bandiraɓe tedduɓe, Allah jarama. Ha e wawtugo wongo so jomiraɗo newni. Inchallahu, in zaradallahu. Yo Allah waɗan men jaam. On jarama banda men. Ñalawma Allah moƴƴo yo wonan men. Amin. On jarama.